Ta semmare la. Oh, mi è stamattina mi stava. oh, no, come mo tu pinti la le do. Per stai con altri qua. Sino. Ma ti abbiamo accettato con il motor mandare. Ma no, ah, ta qua. Anjor mi andata nyinyi taburi. Ah, terta di pigi lo tanto motor mana kan ko yanti tane. Ndo kasagay ni wal. Ah, mi gani. Ah, mare la. E pini dan jandu de. Ndo na din so fota. Kondi kad. Ani mi kaya tala no nini. Abati ndi de gote mi anda. Ito sa adjano mi wala na ko mi fala. Kasi la ngi dingo. Anya no nya de mar siri problem. Oh. Min kaya tala ndo. Min pernde wala kes. Hadi ni wala. Awala de bimbi wala kiki de sida saga ni golara wa. Min on en person. Tout va bien. Mais si tay da wonde neddo mo andan da hore ma. Ko onon hawti. Si tay wala jang hara ala ja. Kum fetin. Ala na ma re ngonde wote. Ida andi cuisine nanka. Bombo. Bombo. Andama parce que anon ko luda hay wonde do ko njomba tu dernier ma o jodi. Ka da ko re. On hakkunde ni Allah. Modi makko non so pordego. Modi makko min adduno jiwa ka suudu. Oyi on ka don. O ari o wola min. Ala ko mi halana mo yo mun. Oni na o nani o jabi. Tu dernier man taber ne makko ne nandi walaki. Wo kanko kadi ko ma o yotto. Elle a fait la même chose. Une femme comment o bebi na kankadi on no ngubi. Ko jettano do ma gorko ittimo ko ittiwo addimo haka danki modi makko. Ombo dum. On jo cousine de maru ñetti gorko go adde haka suudum ko jomba do. Wala ne ma da wadde paga. Ni daga ite mi fami ko na. Mi fami. O terto dum. Tonno baybe onan gidibe kande suudu ton. Tonno ñeddir gal ho ala. Mi haran no junku minni kun he. Kala ko yida wadi ka hore leydi do Allah hoddiranima. Perto don bay fekki. Wo kanko o onni la ngaba onani o jabi. Onani o jabi ko min Matirino andi ni ko min do min tiji mi gani énerve ko. Habbolan tum. An kuzi na kuzi mane sugu bendo nga uppo da bro. Wata be uppo. E puis on gorko don facceri gorko ko. Min si a be nga yetti gorko addi ka danki asibita on to mi masimbi na gorko. Debbo mi rado mo. Habbola. Me ngi ta adu. Allah koni fere no uri dole ko holo ta becce ma mena dum ko holo debbo yaay debbo boy ko holo rido sitta nanguno jiwo bebi ni ma on dar no kungu o beppina ma wala ko ngal gotalo rado hey jomi nan min buina no mi hala ko ngal gotalo mi rado abin fina min sanani o ye kama do watto ko sawri mo wawi yogo ay mi sagan se yewta ko ya buccum ko ya duman no to jono le ti jiwon hande ka diwo fala ka jiwo na sitta bebi no ma o heli jungo go bete andi si ko ni min harla falno ni go mi ay kamo kala mi nyama ko sawri ko ni fami o wawi fala ka go to kamo ni mi wolante go kade no se comanda Jasi ma per di con ni woni min do ari da falno mi nyama ay no de ta no pa ko no yo qui le di hande ka mango ko ni wala no ko woni ay jaka fami mon ko ni way mi ata mi ko do ngore MD contrario ko da debbo wayrdo no kanko no wayrino min noon mi yewtalaɗi ɗiɗi hino komi faala kon innane lan jalika yo mum piiji makko ɗi ni hocca si tawi de komin addimo ka yo ittu kala ko woni ka an iwa acca na o woni ellaji ɗiɗi henni suma sumito koye maafe woni jaɓi ko wiiɗa kon komi jaɓirta ko wiiɗa kon ko fii debbo yo waawo jagugol jeyeede debbo no wayirɗa o mano marɗa buudi o ka jeyeteede ka laameteede ɗum saɗa ka o ala ɗum sa wi a laametake a jeyetake a wona debbo happiɗo ka suudu
ɗum a wonay debbo landotoɗo ni kono mawɓe mum iɗon andi Akkami sina maɓe tu iɗon andi Jalika kanko ko yotti o woni waɗirde ko ɗon noon mi woni No, ko ɗon mi woni sondugo ma langarde ta hawjo ta dukku mi wi hilan tawtuma fi honnu debbo yo jaɓu yewtede e jaɓɓe yo jaɓu fewjede taw jaɓu hara kanko fewjata e galle rewɓe joni bu'e maɓɓe ɓe haɓɓitoto kamɓe ɓe accutugaki acce tun habbelan falaka yen juuti halaka no mi waɗa faale mum voilà yewtanelan Jalika onon kon kayra makko innanela mo je veux plus la voir chez moi je vais le parler voilà si tawi non feƴƴiron moi je viendrai la montrer de quel bois moi je me chauffe parce que debbo no wona woniri woɓe inna debbo ko yo roso na yo fiɗo kanko noon ɓayo hollilan o waɗay kala ko faala par ce que kanko jeeyi hoore makko min o gandi ko mettimi min ɓiye tun abelan gandi mi ko mettimi abelan milan tawtemi bila ka yewtande men mbena min yo lan tawti ka na min no waɗo sariya mum e galle mum somi tawtuno debbo ko ɗum yettono komi no wayi ɗon ni min ka ko ni mi wayi hande somi yewtale gonga janggo haare ka woni kono noon nawon hejjude ko noon adi wadde min mi waɗade ce qui s'est fait avec moi là min te accident ande ɗum onon tigi joƴƴinno ñawore nde les accidents font deux les accidents font deux esiraɓe awa komi faala je le ferai ne Jalika je le ferai yo mo clique claque makko inchallah iwali ton inchallah so iwali ton moi je viendrai avec non mi yewta ɗum habbela non mi wawata non mi wawata pas de problème non mi wawata pas de problème je ferai ce que tu veux mais n'oublie pas c'est toi qui as commencé wallahi c'est toi-même pas fuɗɗi so yettodiranga ko woni debbo duwaga yettade mawdi ma ko waɗi o ka wi mecci Allah ma wallelam debbo yettotoɗo moƴƴa e galle jonnon ko debbo e debbo ni na masiba waɗayno gasi na an waɗi ko Jalika mi anda ko Jalika o waɗay ay suutaje ɗin jaabola e nder saare nden halan fofata ella wala nani min kan simi mayali andi konno mi wayri kusir mimi anis mimima ñaanal billahi arani feɗanima min tan totti connais comment je suis min andi on ɗum wayri mais tu peux changer ɗo ka wat ka so tawulle ɗo parce que ka ƴetti goɗɗo yena gande fata ko suuɗi mawdi ɗum an tigi ɗaandi ɗum ɗo gorko kala gorko tawata yakanade jen ko goɗɗo an tigi ɗum ɗe andi on est grandi ensemble il andi on mi wayi siko comportement nga sina personne n'est parfait dans la vie là personne peut-être ana changé min quand même andira on dit qu'on mais pourquoi t'as fait ko nga ɗa ɗum ɗo ƴetta gorko yana ɗa fa suudu woɗi ma mi watama jingande ɗum ɗo Jalika te pegire ɓe landade la muɗani can hammiron mina daali gorko ton nde Allah kunde nan andi ɗo mina ati wala ɗum sokano suudu ɗum no wiye se ɓe mina daali gorko no wawi go wala go hawan ala kono ɗum ɗo no meccitin gorko saya amin da mawɗi ma nder na hersa anci ɗum ɗani yawgo jeeji goɗɗo ɗon inno mum nefini kusinam ƴettiwole ɗo ande kaɗan kono melatama ha wurni gorko maɗa meɗa ko wurata ko sa wurni wuro mitere ɓernam ɗo wurmo seyɗo fiɗo yawgude fini sa woni ɗo e famille o fof jeejimo nene jeejimo jaɓani kankadi selano iwa ton par ce que ɗe ɗani ko kam fati wadde ɗum ɓurlami premiére fois ayno ɗani komi conseillé tama kon a jaɓata ɗum taw qu'est-ce que je veux faire écoute mi nanante mais ɗum ɗo mi wawata c'est mon propre mari ɗum ɗo mi wawata je ne peux pas c'est ton propre mari mais ko an kadi ɗaɓɓitimo fi ɗum ɗon min jeeji ham mi ronki ko ala jaɓugo hay taw fais confiance à mon fils Allah jeejanam
Attitela. Mira, attitela gente.